Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men hande Dental Dina TV. Windande men nayeɓire hande ko hun endu oɗo mo jangunoɗa kanko woni ɗo henne. So adima ko yowani, hakkude bindol ko yowani, sara bindol ko yowani, alama wondi hay goto ko yowani. Ɗum ɗo tan fof so rendi yaltani sun endu o. Hadema jiiɓade noon ko o tan janguɗa, oɗo jangunoɗa woni woni sun endu ɗo ko sun endu e sun endu e sun endu e sun endu. Heddi noon ko so adima e bindol yowani, so woni hakkude bindol ko yowani, so woni sara bindol ko yowani, alama wondi hay goto yowani ay omoni. Fof so rendi ko inde wotere jogui sun endu sun endu sun endu ay sun endu e sun endu e sun endu e sun endu. Ko jangete e Qur'ana dow ha less e banggue sun endu ko ni foti. Ma woni tawama arwande bindol, walla tawama hakkude bindol, walla tawama sara bindol, walla kanko tan gotela. Ɗum ɗo tan bamata wona windande ma nayeɓire nde ɗo a dañi hen gartam. Oɗo goto jangunoɗa, ɗum ɗo addira ko ha ganda so adima no wayata, hakkude bindol no wayata, sara bindol no wayata, alama wondi hay goto no wayata. Ɗum tan woni ɗum ɗo ko addira, kono wona wonde aɗa yaltinde harfere nde wotere jangunoɗa a wawinde a foftima a yalti e majjere e sun endu. Ɗo noon addira ko ha ganda so adima ko ni wayata, hakkude bindol ko ni wayata, sara bindol ko ni wayata, alama wondi hay goto ni wayata. Ɗum to addi ɗum windan nayeɓire nde Dental Dina TV nani, an mo jeeyanoke jiɗɗo jeeyede hen jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal gara bindoɗa jenta e jangoɓe walloɓe jingoɓe. Numéro mon nani 77 906 14 81. Mbaɗen hen balle meɗen e jinguere men, so Orange Money, so Wave, Western Union mon garam, goto kala anda ko jangde nde rendini en. Ɗum no wadde mbason wiide on jarama tan jokke golle min beltima, ɗum nawrata galle o yeeso. Min jeeya courant, min jeeya wifi connexion, min jeeya nafata ko ndenden jingen ɗum mbawno folde. Dental ko wawi ko goto wawa ɗum sona Allah. Allah goto woni goto mbaɗo kala hunde, kala mo wona Allah goto o wawa ɗum. Ko dental addira ko ha wona dental renta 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 hay karfeje ɗe koma ndenninade ɗe mbawi humtude haaju. Harfere wotere humtata haaju, ko mbaɗe ndenda ɗe ndenda ɗe ndenda ɗe ndenda inna hunde. Sa yiɗi winde hen Moussa, koma gadda ngala gadda ngala gadda ngala gadda ngala ndennina nde mbawi hedde Moussa. Sa yiɗi winde bismillahir rahmanir rahim, koma gaddoya ngala gadda ngala gadda ngala gadda ngala ndendina mbawa hedde bismillahir rahmanir rahim. Qur'ana o dow ha less yaltani 26 harfere, kono ƴewdo Qur'an way hewde bindi. Ɗum fof so rendi yaltani 26 harfere jangetede nde. Kono noon sa anda ɗum a fama ɗum tan anda dental woni gonga. Wadde ndenden jingen ballen wadde windande men nayeɓire nde ala ko janguɗen hen so wona sun endu tan. Ɗo tan kaɗɗa, ɗo addira ko ha ganda sun endu, ɗo ko sun endu, ɗo ko sun endu, ɗo ko sun endu. Kono noon oɗo sun endu ko so adima e bindol yowani, oɗo sun endu so woni hakkude bindol ko yowani, oɗo sun endu so woni sara bindol ko yowani, oɗo sun endu so alama wondi hay goto yowani. Wadde ɗo tan woni sun endu e sun endu e sun endu sun endu ko gotum o moni. O goto janguɗa ga addira ko walludema ganda so adima ni bindirta ɗum, so woni hakkude ko ni bindirta ɗum, sara bindol
ko ni bindirta ɗum ala mo wondi hay goto ni bindirta ɗum en kaadiɗo numéro mon nani mbaɗe hen balle mon e jingere mon e duusa mon e jangde he rokken nande famde o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam